Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe on daɓe e jeygol Pulaku TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu nder rawa moɗon Adamu Haruna. Hande bo min lortonoka en ɓe de tindinoje meɗen nde tindinten konde darnayno tindinoje man ɗo, amma on giya min ɓeyrino wurtago de ha vidéo ji man ɗo yugo de ɗum sungurlaji yanayi de kugal may ɗo kanjum waɗi min gurtoytako ha vidéo may ɗo bo yugo min mbiya min acci min gadanta on vidéo may sam may bo mi andi ɗum fottanta on kanjum waɗi min ɗo kabda min gaddana on vidéo ji may ɗo seɗɗa seɗɗa ngam may ɗo hande min gaddani en vidéo fere ɗum vidéo de tilimgol lawol ngol a tokkata wanna de WhatsApp maɗa vérification en deux étapes ma bo mi wiya two step verification de ha ɓawo en gaɗino je Facebook mi tammi Kenya en gaɗi vidéo je Kenya na ko hisi Kenya en gaɗi de ko larani adresse mail lawol ngol a tokkata a wanna ɗum two step verification warta koda goɗɗo yiɗi pirata compte maɗa je adresse mail ni sei to ɓe gerɓonoyima message ɓe ƴamima a yerdota o yewwa to dalila majum min mbiya co amin ganna en de je WhatsApp min gaɗino vidéo may ha ɓawo min martino de marɗo haje vidéo may ɗo fu sei to yobino hedde min gerɓana ɗum vidéo may ɗo ɗuɗɓe nder moɗon coodi joɓi min gerɓani ɗum vidéo may ɗo ngam may ɗo min getti on sosai min getti on Allah barkidin e wodi woɓɓe feren bo woɓɓe fere ngala lawol de no codirama e ko nandi be majum yugo dalila may min mbiya co min gaɗa vidéo may ɗo musamman min yerɓana en ɗum ha chaine meɗen YouTube mere heɓa de moye fu nassa ya lara botoro be majum yugo de ɗum hunde on tilimde ɗuɓɓe nder meɗen ɗon giida be fitinaji ɓe ɗo piratana ɓe de WhatsApp ji bo a tawan goɗɗo e to heɓi numéro maɗa ni sei ya naftira be numéro maɗa ya maɓɓita ɗum WhatsApp maɓɓitira numéro maɗa WhatsApp de warta ɗon naftira ɗum ɗo wolwana himɓe ko zambo himɓe ko huɗa himɓe fere sei ɓe tammo ɗum an waɗi ka to dalila may mi wi min kolla en tindinore may lawol ngol a tokkata waɗana WhatsApp maɗa two step verification warta to goɗɗo haɓani ko da o heɓu numéro ma ko pisel maɗa may o hosi ko o tokki laabiji je piraterie man ɗo ni to yahi o waɗi sei to ɓe ƴamimo kode fere kode ɗe may de a wanno je two step verification may ɗo sei to jeeyi nder vidéo may ɗo on pamata de lawol ngol a tokkata a waɗiranta vidéo a waɗiranta de WhatsApp maɗa two step verification ɗum vidéo tilingol de kala mo waɗanano ɗum WhatsApp muɗum fu habda lara vidéo ol ɗo ya waɗana ɗum de WhatsApp muɗum ngam heɓa de sécurise WhatsApp muɗum ta sendira be piraterie to ha waɗi ɗum bannini a sendiri de be piraterie walla mo foti meta wiya pirati compte WhatsApp maɗa mi tammi on pamani en sakiraɓe ngam may ɗo tan ɓillon be surutu e dille nder vidéo may ɗo jehen gen de no ka tammi salorago amma hedde ko may ɗo miɗo toro de kala ɓen ɓe abonayi fu ta gejjite warugo les seragal jungo moɗon ñamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni ɓawa to on memi dow maji on dari alama kungel fere wari banta alama lenguru sei on mema dow magel banni ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti han konta ton sei gar on mema ngel dow to ɗon hokkata on de kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on daragol be koyɗum nonnon tan gejjite warugo de ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel to on memi dow magel on gingel garti amblé ɗo on hollata de vidéo may ɗo ngol fottani on ta gejjite warugo ha les babal commentary on accana min commentary je encourage min heɓa min gata ko wadduno gon vidéo ji tilimɗi nonnon miɗo toro on tan gejjite warugo de ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage lien vidéo may ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp Facebook Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. yewwa sakiraɓe aranni man nonni to a wari a mari haji ha waɗana WhatsApp maɗa vérification en deux étapes ma bo mi wiya two step verification aranni may kam sei a mara adresse mail compte email gmail mi tammi on ɗo pama ko nde min gaɗi vidéo fu ɓurna fu on tawai to min ɗo tinna hunde ɗo sei ɗum latto be adresse mail compte gmail dalila may ɗo moye fu habda mara adresse mail anda adresse mail muɗum be mot de passe muɗum bo mi tammi on pami de ɓen ɓe anda lawol ngol tokkata lara adresse mail muɗum to a mari haji a lara username je adresse mail maɗa nasto ha play store maɗa mi tammi nda play store ɗo mi tammi on dari de lawol koygol ngol a tokkata a lara wato nasti play store laaru seragal jungo maɗa ñamo nda sera je am dow ɗo mi tammi on dari min miɗo watti photo profile an to a latai photo profile ma yande de fuɗɗode inde maɗa non fuɗɗiri tan a tawata ɗum sei a wara mema dow majum banni ɓawta memi dow majum on dari nda misalu nda ɗo ɗon dede adresse mail am nda inde sewnde je ha les ɗo mi tammi on dari Adam bin Harun 00@gmail.com inde je les man je bindi cewɗi ɗo ɗon adresse mail am may ɗo sei a tabbitina a laari ɗon adresse mail maɗa amma a lara exactement banta ɗum windori ɗo sei a hosa adresse mail maɗa mi tammi on pami to jotta en jaha en nasta nder WhatsApp meɗen mi holla on lawol ngol a tokkata a activa de vérification en deux étapes nda WhatsApp maɗa banni misalu man ɗo to a wari a nasti nder WhatsApp maɗa banni sei a lara seragal jungo maɗa ñamo ha de alama toɓɓon taton seragal jungo maɗa ñamo sei a wara mema dow majum banni ɓawo to memi dow majum sei a wara nasa de ha lignol paramétre ɗo ɓawo to nasti ɗo paramétre ɗum waddanima banni sei a wara nasa ha dow alama compte banni ɓawo to nasti ha dow alama compte sei a wara de ha lignol ngol ɓe windi vérification en deux étapes mi tammi a laari to ɗum be anglais téléphone maɗa woni ma a laran two step verification sei a nasta dow majum banni ɓawa to nasti dow majum a laari nda ɗo ɓe ɗo wima de to a mari haji ha sécurise WhatsApp maɗa wartata goɗɗo pirata ɗum e ko nandi be man ɗo sei a wanna ɗum activa de vérification en deux étapes a waɗa ɗon pin a watta mi tammi a fami sei a wara les seragal jungo maɗa ñamo ɗo les ɗo ha ɓe windi activé les ha caka ɗo mi yiɗi wigo ha ɓe windi activé ɗo ni sei a wara mema dow majum
wato memi do majum a laari deja do wima a nasta kode je a yiɗi dedi a waɗa je lattoto kode ko nyande a lori a wari ha sanja WhatsApp ko tele a sanji téléphone ko nandi be majum ɓe ƴamete kode mai koda goɗɗo yiɗi haɓɓirata konte maɗa to ɓe ƴami ɗum kode mai andade sai a tabbitina a waɗi kode ɗe a andi a yejjititta an mai ɗo kode ɗe a andi a yejjititta e nden bo kode ɗe a andi goɗɗo fota hefta ɗe jotta misalu min jeya mi wawan mi wara mi waɗa 11 22 33 mi tan mi a laari banni mi waɗi sai ɓe mbiyam déjà ɗo mi loro mi confirma mi loro mi waɗa heɓa ɓe tabbitina e ɗum kanjum ta mi majji sai mi loro mi waɗa banta mi waɗi mai 11 22 33 a laari no mi waɗi a tabbitina a waɗi mode passe maɗa je hoore maɗa je an a andi a yejjititta je goɗɗo heftata bo ta a wi a waɗi banta je mi waɗi ɗo ai banta je mi waɗi ɗo ɗum saɗa heftugo min miɗo waɗa ngam mi holla on tan a laari ɗo no ɓe gaddani am ɓe mbiyam mi waɗa adresse mail jotta mi waɗa compte email am bana mi wino on adresse mail ha ɓawo go ɓe mbi jotta kam mi ajuta adresse mail ɗo to mi ajuti adresse mail ɗo de je lattoto koda mi yejjiti kode ɗe mai mode passe am mai ɗo mi wawan mi naftira be adresse mail mai ɓe loro ɓe guerbitono yam kode feere ha adresse mail mai ɗo heɓa mi continue to sai a tabbitina a waɗi adresse mail dede ɓen ɓe giɗa waɗugo adresse mail bo ko ɓe ngala adresse mail to a yiɗa waɗugo adresse mail sai a wara nda ha ɓe windi alama passé ɗo sai a wara a mema dow majum ɓawo to memi dow alama ɓe windi passé ɗo nda ɗo a janga bindi ɗo boɗɗum sai a fama tabbitina ɗi ɓe mbima to ha waɗai adresse mail ɗo ko da mode passe maɗa a yejjitiɗe ɗe majji a yejjiti mode passe maɗa to diga ɗon hala WhatsApp mai kam wati a fotai meta loroɗa maɓɓita dedei WhatsApp be numéro hakka mai ngam arti salake wala lawol ngol ɓe tokkata ɓe girɓamma dedei kode ngam mai ɗo komi wi'atama ko a wala no adresse mail habdu a maɓɓita adresse mail hedde a waɗaka to a wi a maɓɓititta a wawan a mayra to kode man bo sai habda winda kode man ka a resade ko nder valise maɗa ngam ɓaddi kode kam no a waɗi no ɗum neɓiri no ɗum jutiri fu nyande feere sai to a yejjitiɗe dabare nde mi hokkata goɗɗo ta jaɓa maɓɓita waɗa e adresse mail muɗum yawwa ngam to a waɗi a maɓɓiti a waɗa e adresse mail maɗa ko ɗum majjitama lorowa mbiya a ƴamai Adamu Haruna kam arti famnima diga jotta to a yerdake banni mai sai a waɗa ok ɗo mi waɗu tan ha mi hollor ngam mai min mi waɗa e adresse mail am sai en lorto ha dedei ɓe mbi waɗa adresse mail to a waɗi a fuɗɗi windugo adresse mail maɗa username maɗa ma adresse mail mai wara jotta min wara mi fuɗɗa windugo mi winda misalu Adamu hamin fuɗɗugo windugo nda ɗum ɗo less déjà ha ɗum waddaniyam e dedei adresse mail ji am mai ɗo sai mi sufta adresse mail je mi yiɗi nda misalu ɗo mi waɗa toon alama ɗo a laari ɗo ɗum adresse mail am sai mi sufta ngel hangel tan Adam bin Harun 00@gmail.com sai mi wara mi mema ha ɗo ɓe windi suivant ɗo banni ha ɓe windi suivant ɗo mi tan mi ndari boɗɗum sai mi mema dow majum ɓawo mi memi dow majum ayi ɓe mbiya mi confirma adresse mail mai ha ɓe tabbitina ta mi wofi sai mi loro mi wara mi winda fayin ma Adam Ben Harun @gmail.com nda ɗum banni mi lori mi windi sai mi mema ha dow ɓe windi sauvegarde ɗo mi tan mi ndari ha ɓe windi sauvegarde ɗo sai mi mema dow majum banni ɓawo to mi memi dow majum ni a laari déjà ɓe wiyam la vérification en 2 étapes est activée déjà mi activi vérification en 2 étapes sai mi wara less dedei ha ɓe windi terminé less ɗo misalu banni sai mi mema dow majum ɓawo mi memi dow majum déjà ɗo mi activi vérification en 2 étapes jotta ko goɗɗo yiɗi haɓɓirata compte am sai ko o heɓu numéro am ko pis am ko o yahi ha o waɗa bana o connecté ɗum ha WhatsApp mako ɓe o waray ɓe ƴamamo dedei kode ɗe man ɗo hanko bo andade wala lawol ngol o tokkata o waɗa bo ko o waɗi jotta kam ko o waɗi jotta ka waɗi mode passe oublié ha email am mai go ɓe gerɓoto tan mode passe mai ɗo ha email am bo ngel ɗo ha am mi tan mi on paami to jotta nda ɗo komin foto ɗo jotta misal to a yiɗi a désactiva ɗum a fasitake ma waɗugo vérification des états mai ɗo a warta désactiva ɗum je deuxiéme ɗo bo dedei a change a pin dedei pin je a waɗi mai ɗo min je mi waɗi 11 22 33 ɗo to ɗum fottanayi mi yiɗi mi sanja ɗum haɗɗo mi warta mi sanja ɗum ma bo je less ɗo je adresse mail compte email je mi waɗi mai ɗo to mi mari haje mi modifiya ngel ni haɗɗo mi warta mi modifiya dedei adresse mail mai ɗo on lawol koygol ngol mi wari ha mi tindina on ngam mai ɗo komi yiɗi pamon ha majum nyande a wari a sanja e WhatsApp ko WhatsApp maɗa date majum wati ko a sanji téléphone ko nandi be man ɗo to a wari maɓɓutugo WhatsApp mai ɗo to a wari a waɗi numéro maɗa a validi ayi nda wodi code ɓe gerɓonitama code de validation ko mami code de confirmation to ɓe gerɓonima code mai ɗo a waɗi ɗe to ɗum salake tan ɓe gaddonoyte ɓe mbima vérification en 2 étapes ma bo two step verification ɓe mbima sai a waɗa kode ɗe mai ɗe a wanno ha ɓawo banta ɗe mi waɗi 11 22 33 ɗo sai tabbitina a waɗi ɗe to a yejjitiɗe ni a fotai maɓɓita WhatsApp maɗa mi tan mi on paami yawa to ɗon lawol koygol ngol min mbi'a cuwa min gara min tindina on mi tan mi on paami lawol mai ɗo to ko goɗɗo famayi bo windana min less babal commentary wi'a min famayi dedei ko famayi mai ɗo min loro min tindina ɗum yawwa sakiraɓe mi tan mi on dari lawol koygol ngol a tokkata dedei a sécurise WhatsApp maɗa a wanna ɗum two step verification ma bo mi wiya vérification en 2 étapes warta koda goɗɗo yiɗi pirata WhatsApp maɗa wala lawol ngol tokkata pirata ɗum sai dei to an hokkimo lawol mai ɗo mi tan mi an bo a jaɓata hokkama lawol ngol tokkata o piratiranma WhatsApp maɗa mi tan mi vidéo mai ɗo ngol fottani on ngam mai ɗo min ɗo toro on useni ha jotta to ni on dari vidéo mai ɗo kabde gaɗe like seragal jungo moɗon nanoɗon e dedei ko larani hala commentary kanjum hollatami vidéo ji amin yiɗi fottana on banta mi matino ha vidéo calingol to min gaɗi vidéo min dari on darigol ɗuɗɗum min dari commentary ji moɗon ɗuuɗi be like moɗon ɗo bo minon bo ɗum no ɓedda sattinango min jokkeni min jawa to weeti manni ko kikiɗe mon min loro min gaɗa non vidéo feere amma to min gaɗi min gi on daragol boɗɗum min mbiya to kay
ɓe ɗo kam man tawi taskaki larugo vidéo ji men ɗo accu amin nasati ɓawa balɗe ɗiɗi ko tati nden min gaɗa e to min acci ɓawa balɗe man ɗo bo non won ɗon sinka on wiya potta min gatta vidéo ji man ɗo e ko nandi be majum tan min pamani en sakiraɓe ngam mai ha jotta min ɗo ɓedda siftinorgo dede vidéo ngol lawol tokkata a contrôle téléphone yimɓe sare ma ko ɓinguel maɗa ni ko goɗɗo ma dede a mari haji a contrôle a yiya dede ko yewtidita be yimɓe vidéo ma ngol wala YouTube ha jotta woɓɓe feere ɗo ƴama min to e lien magol to ɓe nani min bolwi ala magol ɓe pamata bo ɗum ɓe mbiya ɓe mari haji lien magol miɗo matina vidéo may ɗo sey to goɗɗo yoɓi hedde min gerɓanamo vidéo may ɗo to mari haji magol nda numéro ji amin ɗon di WhatsApp numéro a gota ma ɗum numéro amin Adamou Haruna numéro a gota bo ɗum numéro a kodidirawo am Salih Hassan mo matuɗa nder amin fou yeccede charɗi dede ko kokkata yerɓam ma application man ɗo e vidéo may tindinma dede no ɗum warete min ɗon getta dede kala ɓen soduɓe vidéo may ɗo fou hamɓe bo ɓe ɓeddi encourage ko min non may ɗo to min gurtini hunde min mbiɗo ɗum je coggu min goɗɗo wodi ko yoɓata hedde min gerɓana on ɗum ɗo woɓɓe feere ɗo kabda joɓa min gerɓana on ɗum may ngam ɓedda encourage ko min ngam may ɗo min getti on sosai min getti on Allah barkidi non kamɓe ɗo tan ɓilla non ɓe surutu on gettama ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna sey to en fotti ha dede vidéo tammingol waru